Assalamu alaikum bandiraabe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e rubɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e mun oɗo subakaljuma hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwa yuppo e Sénégal e aduna o fof hawɗo borosawo hollude en caggal jam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof ko bani moon debbo e sata ñane wonne banum gorko Moussa Nia no subaka o waɗi eno aljuma ma waɗi eyyi no mbiɗani aljuma moubarak alani ko ñalawma ganduɗa ko paaɗo kono kadi ko ñalawma tedduɗo ñalawma cuɓaɗo e nder ñalawmaji wadde mbiyen ko dewnoɗen Allah e nder yontere fof yo jaaɓan en kala ko tatinen nen yo yaafu en hokken tawede aljumaji aljumaji julde hen sakkaden muddaden e duwaden Allah jaabuno en eyyi sen jaami salminima salmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV noon tigui wona aljuma walla mbiyen wona rubɓindu jayndeli battidiɗo e yontere nde ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui ganduɗa ko oɗon voddol loi hullo code pénal ene wayno de ko ganduɗa ko on loi baylowo code pénal projet de loi woote mum tigui hannde to assemblée nationale mo leydi Sénégal kar haalen tawi nder leydi jaynde leydi Sénégal eyyi sat ndiaye amoɓe ɓen wali sek e wali sek haale mon de arte e nder jaydeji noon tigui mi nani ni won hen nanggaɓe jaynde libération udditi damal noon tigui ɓe mbi ko projet de loi modifiant le code pénal ene wayno de hannde so ren tagui tigui eyyi sat ndiaye ko vendredi électrique walla mbiyenno vendredi gulɗo jawwo vendredi de confrontation no jaynankoɓe libération mbiri ɗum ko ɗum de jogori wonde hannde hakkude opposition parlementaire M2D e ganduɗa koye nguɗon goomu Yana Mara enen noddi tigui ganduɗa ko darade darde sembude gaam kayya woote on loi wasa ɓennude holon loi e sat ndiaya loi mo ganduɗa ene wayla oɗon code pénal loi mo ganduɗa fayi koye alhaali terroriste loi mo ganduɗa so simtama tigui walla mbiyen so ƴewtama nder ene hokka walla mbiyen ene haɗa ganduɗa ko wone yimɓe seppude antiterroriste e gueɗe baɗe noon nder neɗo jaynde libération ene tawi hen konggui aymeru ñing o wi pourquoi l'opposition qui a participé aux travaux fait sa sortie maintenant o wi ko opposition oɗon mo ganduɗa ne jeeya ko ndende oɗon loi wotne ko hannde tigui ganduɗa ko eɓɓato sudde konggui kanen tawi hellotata bo nde jaynde libération caggal kanne ɓe garte brigade des morts de la sûreté urbaine caggal nde ganduɗa ko goomu mo ganduɗa jamra nde porti plainte faade ɓeɗon amoɓe wali sek e wali sek ene waynode hanki ɓeɗon loskama e yesso tigui ɓeɗon sûreté urbaine e wiide ganduɗa ko ɓeɗon jaynankaɓe Ahmed Thiou et Oumoudi Badiane nana mbaɗa placé garde à vie kono de wali sek caggal ndeɓe gasni loskude ɗum ene waynode waltuygal mum kanen tawi nder helludiɗe wonde jaynde libération vox populi wi ko branle ba de ba comba che sonko e ɓen wondiɓe mum vote sous attention ene waynode hannde ganduɗa ko vote gol oɗon no loi koye dow kay walla mbiyen ñañere hewde kono kayya dow ganduɗa ko fitinaji tigui toon so ɗen tawi ko toon fayi ɓe mbi ko famo oɗon article 279-1 mo ganduɗa tigui aysat jeeya ko premier chapitre walla mbiyen chapitre premier e alhaali gueɗe terroriste ɗo e nder leydi Sénégal haɓade ɗum gaam kay yaltin ɗum e oɗon code de procédure pénal ene waynode kaɗon haala woni jokku koye nder jeyde vox populi hello mabɓe nayaɓo hollo mabɓe ɗiɗaɓo ha hello mabɓe joyaɓo kan haalde woni koɓe kalata hen yaadude natal ndun suudu sarɗiji leydi Sénégal ene waynode ha joni alhaali ganduɗa ko oɗon loi oɗon opposition yidde mum walla mbiyen ene daari lang ene fondi hen foof gaam de on loi wasa ɓennude Abdou Mbow mo ganduɗa ko benno bokko yakar mo APR konggi mum ne tawi nder ndeɗo jeyde charge les opposants suuti konge oɗon alhaali kono kayya ɓe garti oɗon mo ganduɗa ko ok activiste wiyete ko Karim Khouroum Hak ɓe mbi ko fol nuit pour Karim Hak et trois activistes eɗon tigui fawaɓe junggo nana toto ganduɗa tigui e nder dumbirdu caggal kay ganduɗa ko gueɗe ɗe mbaɗi e jaggude guiriji assemblée nationale kono kayya alhaali oɗon autoroute wondi boɓe kaɓerno kanen tawe e nder hellatatabo nde jeyde vox jeyde las ko wi vox las arti koye alhaali ganduɗa koye vote oɗon loi terrorisme association de malfaiteur destruction de bien d'autrui ene wayno tigui alhaali baylo gol on loi code pénal gaam kay artude ɓeɗon wat boniyankoɓe kono kay daratoɓe bonna ma walla mbiyenna bonna amde guiɗali bonna kay kake jananɗe jeeɗe jeeyta ɓe mbi ko letta corse leppen ene wayno tigui ɓeydima sembinde tigui ganduɗa ko tekkinde alhaali ganduɗa so ɓeɗon dumbama walla mbiyenna gueɗe mumen e nder dumbi
birdu modification loi code pénal opposition non parlementaire ben bi ko des vice politiciens et attentatoire à la liberté de manifester en wayno de kambe ngam mabbe kay yeso on loi wada mo modifier sen jay hatarabe wala ben natar ko hokude be chopal c'est pour do inder leydi sénégal woni sababu de M2D on mouvement pour la défense de la démocratie banno do to rassembler yimbe to terrain aslam grand ko kanyum de noddi khande nganda kay ko edon yo mbad manifester wala ben yo sapu tiepu yeso ala assemblée nationale leydi sénégal tiagal kan ner nedo jandelas ne tawé natal on jagordo budget kamé finance wi tire Abdoulaye Daoud Diallo gouvernement mo leydi sénégal wadi validé aitan jay 150 milliards francs CFA dum kay ko pour emploi des jeunes kan en tawé ndir helo jeri ndé jandelas jandé enquête colosse enquête wi ko les trois priorités de l'état ene wayno al khali ganda ko dedo no koule tati jogordé tigi waylédé la loi de finance rectificative al khali yodo ne tawé ndir do jeynde ko rekay be ngati di don 200 milliards francs CFA di ganda kay njemalama wala mbien di ganda kay ya farname e al khali jangde e al khali ganda ko golle sukabe ko rekay vaccination contre covid-19 on rafi mo ganda ko jokkudo dohle leydi senegal ko rekay e won secteur d'energy ganda ko kubama do e der leydi senegal he wundaw ni al khali 39 milliards ngam kay artir de jame di don barilari petrole ko rekay ne leydi senegal yitoto njenjude tigi dam non petrole be bi ko démonstration d'ensemble jattaane wonede hanki kurma sara sangane hore lendi fayno toto mbobos on jagordo on debbo jagordo commerce yaltiniya isat ndiaya dole mum no fotiri ngam kay jabbade hore lendi Macky Sall dum de woni ko tawte jaynanke jaynde quotidien le quotidien be bi ko loi sur le terrorisme Macky serre la vis ena wonede de hore lendi yatrani tiagal ganda kay ko wote on loi kaboto wot bonen ko be do der leydi Senegal l'opposition dénonce un projet liberticide appel à manifester l'éventuel du retrait de texte en belédé so te yube tiepi ganda kay ko gal don kulal wala mbien gal pilitar gal hore lendi yetti ko kay gal suru sardi leydi senegal yetti belédé be ngittata dum non kanen taw der lo jobo be janen ko be majambal janya ko yosko yango woni ko mbadi hen tiagal kan be ngarti odo no gorko mo ngonati ko gorko mo yofo ko kay Aissat Niaye ko kanko woni jagorro tiala leydi ndi on pamiti ko Abdoulaye Diouf Sara les terres de l'aéroport appartient à l'état e wiide makko ganda kay ko dedon leydel le ganda tigi besgu lebuji dina kabono dum wonde kay ko kaymen ji wala men yo horel le ndi hokkudum en din indemnité ji e wiide Abdoulaye Diouf Sara den leydele didon lebuji jaadum jeedum tigi ko ganda ko laamu leydi Senegal kande won tewte ko hello tatabo ko amadum ko kay e der nde janen tewe Natala Cherno Seydou Nourou Si mo ganda ko directeur BNDE o witigi habe ganda kayya ko be jeewa wadde ganda ko o njubudi wala mbien woylude yoge gede der odon banka ganda kay ko BND ngam kay njubudi denon gere kanen tawen der le jetaro nde jende le quotidien jende l'observateur be ngarti ko arrestation Amadi Badiane wondude Ahmed Thiouwa ben me ganda ko Ahmed amobe wali sek be bi ko le vrai di fo ben jene ko be fitir media al khali odon procureur holko tigi ganda ko fawi do hore mabbe kono kay holko be don worbe ciuti yeso onon procureur ena wayno wi mabbe be badani prete attention ay sen nyaaye o wonde ko be tinani ndebe modat dum nono tigi wonde wonaaye ambe gidaali mabbe wala mbena wonaayo bisku Senegal hala woni sababu hal debbe tiagal kan non be ngarti e dinna kongi di ganda kay ya wali sek suuti yeso be don amobe kono kay yeso procureur kono kay ya bi chon sek o wottini ko hopiter de tigi kan tawi der helo mabbe jeegomo kambe ben jeynen ko be l'observateur tiagal kan jaynen gobe yusu ma jingen garte modification di code pénal en wana opposition mo leydi senegal jabani en deride salade lang was de yadu en ko rek ya se pour ha pondi ruya ngam de on duwa was be ndo der leydi senegal kanelo nayebo ndedo jayne tagal kana eden choyno yusu ma jingen en der ndedo jaynde hel mabbe tatabo hel mabbe dida bo be garte kay ko ya odo no leader super étoile o wi ko jusi comblé hol ko di mo comblé ko di non chiffreaje lettreaje di ganda tigi be dañi dum e o don forum mo ganda tigi ardino dum ko be don be ganda tigi entrepriseaje leydi Belgique forum tigi jubilano do e Dakar ngam kayya gonka e njentudi entrepriseaje jaynde les eco Les échos wi ko Amadi Badiane Ahmed Thiouwa en garde à vie ene wayno beedon amobe didi wali sek mbali jamu moena gadono toto dumbirdu sababu non wala mbien ko jaggede mabbe non ko odon ngal don usundiral ndebe banno e odon concert banoro 12 février 12 ganda ko juin toto grand théâtre esplanade tiagal odon ala hal non ene wayno gomu jamra e beedon ti
mbadi porte plainte de non gede ne ganda be nangiri dum ko gorkati debati kande woni tawta ke ndata latata bo de jeyne ganduda tii ko les eco tagal kanti be ngarti e odon al khali menace liberté publique ngam ke ya se pour al khali odon projet modifiant le code pénal en wayno de wi de opposition so tawi tigi odo loi benni ay sen jaya be ngonta tigi jogade ciopal c'est pour ender lady sénégal jeyne le soleil quad le soleil article ngodon jillo hore lindi hanki toto mbebes en wayno de warti nganda ko ngudon gomu ICG en wayno beden be nganda kay daribe ngam kay ya labinde leydi Senegal kono kay ya labinde bolide gede bannal ko unité détruire en wayno kala hali gestion des déchets solides hore lindi soutien kono kay etienne pellite ngam kay laba leydi ndiya ay sat ndiya ben jeynen ko be le soleil ngartiti yodo nyalawma e holliden hande wadi hitande ko on ko da serigne Babacar Sy yaltuno aduna serigne Pam Malick Sy on a ko disparisé Serigne Pam Malick Sy, l'élégante voix de Tuaon résonne encore dans le cœur. Yalla yurmo ya fam jaynde start udira jaynde start ay koy natal on gorko mo ngonda ko leydi Orlando wite comme fils de paye wondude natal on gorko Donnarumma wondude natal on chic kono kay on gorko Cristiano Ronaldo be biko dans les buts offensif chic Ronaldo di paye ha joni de ko ngima be ne jokki tigi simtere kono kay on Euro 2021 tagal kanti be ngarti alali on Babacar Ndiaye candidat ngonda kay lomta de CRC ke ngar dingo football professionnel moleydi Senegal tagal kana Aissat Ndiaye be ngarti odon sélection meilleur buteur africain en activité Sadio Mané ina en taw en der odon top 10 dum de woni ko tawte en der jande leydi Senegal jande stan no birania ko kanyum wudi damal Aissat Ndiaye dum wono ko sifay kala gadani jande leydi Senegal e o suba kaljuma non tigi Moussa Nia ko burno tenktude e jande liddi nan don min gaddani on dum adum non en batta tan Moussa Nia sono halde taw e ko ganda ko kanyum woni e ko kalda joni faye tan wadde respecte ko neddo foti fawde hitere mudum woni bangal meurs kambe brigade des meurs non tiagal de plainte wada faade Amadi Badiane Ahmed Thiou be pawama mataw juude abene garde à vue dum don non woni ko ganda yete koko sofi sabo hande kanko Amadi Badiane jado ha jogi sukabe mawbe hande yodani ine daroni wiye bamumen yo yodani tawni e gedebe badide ko ganduda Moussa Nia ine sofi yide toni gorko gorko tan ine memundira ine sofi e gite koko ganduda yete yodani ha hande ine yettina be do do be jetti do e be ngoni père de famille be ngoni jom galleji kanko Amadi Badiane hetian ketano o residebo ha dum non yodane mokko yodane hay goto hande saka non do ganduda o do saha gede debbati gorkati nani habe e der Senegal do woni fof ko wayni dani mataw non wadi no dum dum non ko hakkunde mokko jom sudu mokko wonno be meedi amde kambe dido habe buutondiri dum don ko hakkunde debbo e gorko jidani gorko e gorko Moussa Nia darani buutondiri ne sofi ko non digi gorko e gorko darani usnira ay san jay ko huune ne ganda yonnaka kadi jogorani yonnede haduno firton wadde ndi henna so tawi tan laamu wodi hen kugal mum babe ngandi ko be bari ho holko jari c'est que alandi ko holum ko alanko bari ho ko holum dirtinde wala mbi na ganda kadi ko wasde sembinde ndedo har ni ganda gomuji leedi Senegal habe kono kay ko harene ganda ko Senegal tigi yida on loi natodo wala mbi na ben tigi yimbe keba do foddeji mon woni debar gorkaren c'est déplorable non tigi koy bangal loi keddoto den ha joni hande non loi faade tan habade ko faye bangal terrorisme ene foti wotede ton to assemblée nationale ayi jewama o bebe wabe no Karim Khourum Khaf be njafo sabo indende kam mi weba kadum dum non wabe no mokko hanki pawama juude sabo be njano ko ton to assemblée nationale be mbi ko ton be ndaroto be puddo haremo tiagal de be mbadi huccitgo mabbe e sattobe kabaruji woni conférence de presse be payto non de dum dañine mataw tan dadi be tawi be ton be pawa juude dum non hande ine wiye mataw ma manifestation ji dañ wala ko way non ngam tan daranade wala wiide ala e odo loi mataw non kambe be kabakini e bangal biete ngal ko terrorisme kono non be mbi ko ina nanna der loi odon salade ko wayno seppo en kono kadi rutinde démocratie tiagal e halluji mobbe wiide loi wo ko dum sabi be ndari be mbi ko wayni dañata do Moussa Nia Aissat Ndiaye ko non tigi en jonnani hay sele woni gele ne ganda tigi jibinoji fitin haji kono ko ya yabude yore ganda ko e gele démocratie leydi men wala mbiyenna waza hokkude cioppal woni hen pour gere ba non en jonnan dum
kono woné kongide ngana Aissata Ndiaye gumminar ko fitina e nder ren woné kongi gumminar ko fitina te ko pular no heewide boné fitiat lasi wadde mbiyanna yoge kongide ngonda tigi opposant jin tour dum faade besngu gummoden kabeden yo jarenen fof kongi mo grossier ko dun kongi be podi opude c'est que nedda way hebde fodde mun ndara e dow deere so tey ngonda ka expert so tey ngonda ka intellectuel a wawa ngonda ko hebde gedal en tant que dilinan leydi en tant que dilinan suwabe en tant que wadane envoyé suwabe yo kaboy ha mañal wadde mbiyen Aissata Ndiaye am ti n'est pas les forces du gouvernement ce pays wadde mbiyen den gede vraiment c'est on les magnifie pas quoi ni ko kraré fodde maji wala gedal maji vraiment non tigi Moussa Nia ko non na dan kungudi baade non baade non boyi nanede bebe ganda ko kambe ngoni lundibe kara gondo lundido saha fof ciuta ko kungudi nyaddi di ganduda panata dum koy gardido leydi ndi hollide dum ana hulani dum hollide dum min medeni do hollide dum kala ko ganda adeni wada dum ngam min dutto ciagal min darota koy e dum non yiyama e hewbe so campagne dani wala tan gede baade ni dani ina hew wadede profito goto fo yalta hala kono kadi nodda ko wiyete joni appel a la resurrection woni njalte kabe wala njalte mbarondirete ko dum woni ko hadete e leydi te kanyum habere ay warndirta voilà c'est ça dum wonno ko min gaddano ne rubbindu jaydeli modon tutude won adi altine so Allahu lamdo jabi dum non ko widon tan yo Allah wadanen jam ko Aissata Ndiaye wonno ene wonduno e Moussa Nia hedano ene bangal camera wo ko Mansour Sow alias Tiaté wondude Amadou Touré.